yakude kone no biiden ni hunde fof ko ala hore yahta o wela wadde adama hore kone o mo andi adama bolo kay timma tekkal ton o tatti e adama debbo hawa o waddi be o immi koy o immi koy oya debbo o immi koy gorko o woni hawa worbe be pop tiagal ton gimmi koy debbo o woni hawa hawa immi koy gorko o worbe be pop gimmi koy makko neke ko kanko woni fuddorde yontaji neddan kadal ko meeten jil jilan ba'da jil jil fo gardo ko almaratu mansha'allah kala yonto arngo ko e debbo go ummi wonte ko tagata yontoji di burondirde mo yonto odo burondira e yonto odo neddo odo jibine 2000 o kadi jibine 2000 kambe jiro be mbasa fodde sa jewi tan mansha'u do man e man bitu o fotaki do be gimmi do fotani wana kam ko to be gimmoro do qala Allahu fi kitabihi الله سبحانه وتعالى نهال القرآن يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا جمرا دوي أنا يمبدي ننتو دي على جومن حلو ونير جومن ويكو الذي خلقكم من نفس واحدة jomon woni taddo on e fitandu woturu holdon fitandu dun woni baba adam wa khalaqa minha o teki en dun fitandu zawjaha sokhnaajo mayru woni hawa tegal de dido be ngodi wa basa minhumma rijalan katiran wa nisaa alla sari e der be dido worbe heewbe e rewbe heewbe ko jodi ga ko e ko jodi ga ko so wiyama ko rewbe heewbe e worbe heewbe fuf jaltina ko e beero dido wadde wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi ndento de alla mo nyaago dirton sabu mum o garo nyaagaade ma laalo sabu alla wallam hen garo lubaade ma temedere sabu alla wallam hen tinnoro alla wallam hen tinnoro alla rokkam tinnoro alla wallam tinnoro alla yaafumi kalde neddo yidi yaafede ko foore mum nyaagoro alla ni yidi lubede ko foore mum nyaagoro alla ni yidi wallede ko foore mum nyaagoro alla wadde ndento de won alla somtari wal arham ndiento de endam parce que on dir fuf jidi yumay baba ndeke sa jiwi do jidu be baba ngodaay ndeke sa jiwi do be babira mo jidi yumay baba ngodaay ndeke sa jiwi do be kaadira mo jidi ngodaay ndeke sa jiwi do dendira be ngodaay so anda may huune nawte lasli sa ronki andure neddo o lasli mum nawto ko hawaay adam sa nawti mo hawaay adam no fojidi yumay baba wadde dento de en dab ko jiddon o haydar min jidi ala wona go wi ni andar min jidi wala woddi e kala ko woddi kam yantu yatto hawa wa yadam alla ene tombi won ene dara on dento de e won alla a ndeke al mar'atu joni en kalni ma di debbo to bangge tago debbo to bangge nene al mar'atu fi zawaji debbo to bangge dewgal on non ko sakanan tewa masdaran lil mawaddati wal hanan debbo ko deere gorko ko hodorde gorko ko e makko gorko hodata dum wadi o wiye jom suudu so gorko o ari joftata ko e jom suudu o fatma wona jaati gi nana jom biira fat wat ma dalal bismo ma gona e jam dum te ko wiya jom suudu anda ko fis jom suudu jom suudu wona firtude suudu e wettude suudu jom suudu ko so oya baddo may suudu wari bismada dum neddo kay kam ciero nyamliibe sima e jamde mahi hube won ma hede indirma suudu ndu ndu suudu ko suudu kaari tinno ralla so wari yo wel ko san daga e kala horonki kam horonki welta naari jaari ko ndu ko suudu debbo ko luba suudu ko sakanan te te wa masdaran lil mawaddati debbo ko ƴentirde to ñeɗete gilli
eno nyadade njurum deru ko e ma wonata ha njideda ko e ma wonata ha njurumeda doone wonira ni am dem ma me gise goto o wi ciemere so nyaagi ma sabunde fiyaw bele koy mu won yor hore ma asey mi daki a jibin tan beeda ciemere ko na royo azwaadiro ciemere aha ciemere so yiama rokkam sabunde fiyaama hello bone koy ma wul sa wayino na patta waade hata ma wi do rokkam sa waado ko sa taw sa maaro addo mi ala ko sabunde bi a mi anda may o wiya may ala ciere saydu wiyani ara ni mi sa hucci ni anda gilla mo yaa ci kanu sa maaro jidda win ara andu no hejje dal maara dan ni Allah subhanahu wa ta'ala e dalil do wande yurmende e gilli hakkune debbo e gorko o wi wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun ene jiya e kawisaji Allah Allah tagani on e koye mon sohnaade ala wana ono amo ma o tagaka e ma o ko bichar ma jahde wana e ma o taga wana ay an khalaqa lakum lakum o do ko baba adam wadde ono fokon bibbe adam adam ko e mum itta jom suudu mum taga adam na lori kala gorko hawa na lori kala debbo kala debbo su wiyama rutoto gummino da rutoto ko e hawa kala gorko su wiyama rutoto gummino da rutoto adam hawa taga ko e adam wadde onon fof ko fof debbo mum taga ko e mum kono ko ma rutoto nasiide mo ameda yide anda yum ma anda ba mum son kawre bedda a jemi dum resi arande wataga kay ma o itta kay ma kono non so ruttama ho nene makko gogaray goga o a ruttama ho bamma gogaray goga o bo saaru wonti takkere mansur wonti bammu a wontu yi adama o wontu yi hawa a andar koy ma o itta dum tawni hala kono de Allah gasinde wa ja'ala bainakum mawaddata Allah wadi hakkunde mon gilli gilli dino mbini immoto ko debbo jam o fuddorto ko jogaraani wadde ko cheer ali baro oya fay yeltude do wona mo soyni wi mo jibino o yewo di kay o yara ba mo min non mi di biyo a jogaraani no wadde jogaraani de ko misal tan do jam o fuddorto gorko yaha wi mbidi yi do wona Allah wadi gilli di gilli ko ma o mori ko an masara do makko haw yimma dum ko goof so hidi mako an wadata no gilli di tabitiri e ma go fone yidi jam do wani sayase be mbiyata fitan ko jam yidi to nyaaga jam fo ko do nguro da gido wuraade be non biya te ko gonga non cen baade ko mbiri yimma wonno so wonti an yida kam jam ala do be yaato jida mi fu jol fu be no jogi do hala nanni ka kone wona gonga kulambu ya te dagul fuñ la nobe kono wana gonga non sa felti adi angan kay gasi sa nati dara wo pit dum wadi ko debbo jek wadana fere no yidira jam gallam yida kam jam boy no yidirte jam boy ko am manki wala e mahaju jam boy min so yi kam darata kam ni jam boy wona ala jabi ko gorko ko wegata gorko ko ne e makko ko am manki debbaati an tan manki jaro keedudo so yi ma ko tan o nyamat ni foti kollo so yi wutte majjo jodo mo jogi ko soori tan sodat sa ko da ram ko ma woni sa fami non wuppe butte ko billahi wallahi tallahi sa passi yo sa wuppi gorol gasi a wonta borde a sota je we ko moddi ko dum wadi yikkinade ko to debbo heda yikkinade holno artiste artiste ko lesude debbo biyo wa burani mi haydara wadda yi defa ki haydara ala ko am buri mi kay hay sa fi o burani ma o holu mo burani ma ke o pintam biya totta on kay cer o payra julde heda yeso on kay pour ma kay cer jinnodo ma habbo yi atti on kay pour ma hay so burani ma ane makko to Allah ko ne tewgal he kay kanko pour ma cer sabu so wanan kanko arta ene gasa debbo buro jom galle mo so buri mo hulde Allah tan buram mo to Allah ko ne tewgal he kay gorko o tan pour ma
to Allah da buramo to kanko burma debbo yettota ko e martaba haysa woni wali jomgal wa ci maro de cigarette ha ketta yes makko wa wonti ciagal makko gonta sa wali nyaago Allah yo few so gonga dum do ma watta ko debbo je wa rahma ko gorko je gorko yurmato tiba odo an ittimo galle ba makko an ittimo galle nene makko ka tottani mo o danyata ka borna yi mo borno hako hay se borno joodi ko wona lawol ka nyamminani mo o fota nyamde so ma nyama da fuli andu to dani mo ganda sa nyamminani nyamata sa bornani boro gota ko sa rokkari danyata or ado futi nyamminde ado futi yermude ado futi rokkude so na dum jidda ko may do wode yurmede ko to bangé gorko buri soxlede sabu burdo dole ko o yurmoto bawdo ko o yurmoto mo bawda fiide yurmo goppoda goppadu mbasa fiide ko dum wona yurmade wona ma susa fiide kay mo ga yurmay ko wona hul dum wode yurmede ko do gorko jeya set tobet jeni bi anata allah lirajuli wal mar'ati مهمه تكاثر السلالات البشريه وتعارفها وتعاونها واقامه الاسره باعتبار الفلاحيه الاولى والاساس في اطار المجتمعات البشريه من غير تمايز بينهم على اساس الجنس او اللون او العرق دوموني توبله جيدي dennangal ndarobe en en direct e Facebook be fof mbi salmina Cheikh Hamidou Bele non binuta kambe pop mbi salmina Allah subhanahu wa ta'ala o liggi e gorko e debbo mission hebbinde kengol dum ko ma dido be mbi den gonta gorko e debbo denta Allah fawo e dow mabbe mission yo kengol heewo so gorko e debbo godani jibingol wota so jibingol wodaani hay goro hettota ko do te wombe do be pop ko be mayo kala jibinaado ha pay yo wot fere goddo jibine sabu an jibinaado ma yi ha pay wuri tan ko suwa jibinete wure adu tan ko suwa jibinete ayida mayde ayida nande mayi wota ardo adu na kam sadi sa ayida mayde ayida nande mayde mi da nande tagge mi susa finnirede mayde wota ardo sa ardo ha nanat ndaw won wadde bala fedde anne harema yade bodo ko guppuda dum odo mission ko e gorko e debbo Allah yowiti Allah yowiti e mabbe gandondiral e ballondiral e nyimnude famille ko biira wadde fonde famille ko gorko e debbo mbaawi rentude mala fonde famille gorko wona baba debbo wona nene bibbe ngara tawado nene e baba bibbe be wona nayo wona nyoyo biye baba be ja haa gona wuro biye wuro baba be ja haa gona legal biye legal baba ja haa gona wuro biye jallude ja haa gona legal biye jallude ko dido tan fuddo dum mara fonde fami dum koy mabbe Allah libiti yo en bat fonde fami be ngurta e der society taw min ghayr tamayuzin bainahum taw racisme ala hakkule mabbe ko tuba bi ya racisme taw paltogol ala ala min bido wucci racisme o ene wana sahaji maana ala asasil jins min komi torodo min buri odo labbo misal dum koy racisme jeya torodo sidde buri labbo dum koy racisme jeya ko wiire racisme ko harama dakkoyde tuba dakke hore ma raw ha pa ha jeba dakka ke ma waasa wadde lawn min ko mi bodejo o ko balejo wadde bodejo buri balejo wana gonga ala fufto bodejo buri balejo bare sa wala mo junjoni sa sodi temdere noga sa wonta bodejo yi wona fo jodo gonti wadde te ha jodo tuma ko ben fi ko buri on wadde won won ko buri non ko wana kuloro hande won fotti be non do burtu ba wojudi so be harma be nayi wudi non nayi ko ciwo be wonta ciwo ko pilos fuddi mo wonde wonta ko ciwo adan ciwo de dum Allah ko haaji dum
faltorade couleur wala faltorade lej leñol goldo buri goldo leñol goldo buri goldo Allah ko haydu sabu safi yi a buri neddo tan a hayi ceddi ndew a fibat neddo burma wala piba onon puti mo woni kini do kam kala ko mo woni kinda sa yi neddo fibo onon puti kono sa da fibo tan a buri odo anare gofur Allah sabu ru'yatul fadli ala alghayri ja koy gofi Allah may jangi dum talakhdari onon fo do ngandi ru'yatul fadli ala alghayri eden fo eden ngandi yi dem im buri odo Allah wa wonde wana non ka gando o ko majjudo min buri mo ala min buri mo gandal ene wana min buri kalis ene wana min buri wawde ndema ene wana min buri wawde ndifu ene wana min buri wawde mbod ene wana min buri wawde soferagal ene wana kono kay dum do fo ko burda ko eske ko dum do burani Allah e ma ala ko burda ko fof so pari Allah kanyum subatu wana ko burda ko burnam ma kam wero burani ayeta won batere ministre ono jangino classe an dadi tawala jodi ana ala ko nyamda lamdo wawi wadde ni neddo sakal mo hay gor susa kirti do so jingi ko nado wawi hen wadde wori hay gor am buri dum wadde fala amalu salih wa tahqiqul khair lin nas huwa madda tutta tanafus bainahum ko golle macc e gollande society o majjere go fofu won ngesa ba foti remande Allah e leydi he sa remi ngesa ba hol nyaamo wona Allah wona malaika neddo nyamminta jiddo nyamminde Allah nyamminta ko miskino Allah nyamminta ko neddo Allah jiddo holtinde Allah kettanta ko neddo wona Allah de jiddo yernude Allah ko neddo jarnata wala jarna kullon Allah tagi ko foko yenjeya jiddo diggande Allah ko yimbe be digganta yimbe be naftata jiddo nafturi Allah ko yimbe naftata Allah haydara waranta haydara ala ko neddo way wadda do ken nafa Allah kala ko mawda wadda do ko ken nafma wadde war ken nafa yimbe Allah wi be ko tagoram min tagibe nyamminan do ma balima ari ha do ma jaram kande Allah ceedu so ari lama ina ande nayum ne gofi a rokki dum ki tonu jidi rakkal ina way natul julli futur wata julan dem walla aha goforado sa rokki dum ki ton rakkal ko kalta weltoto jara Allah san ati ñoox de ha ndeke ay mo nyamminan da bali mum rakkal o nyamata e rakkal he kono weltima alan ko tege o kam ko jeyi bali bi no jeyi soddi saka Allah tabbo di o saka Allah tabbo mo so baluma nyamminama na bel torto dani sa nyamminama Allah na welto ko dadi dum wadi Cheikh Mohamedou Mansour Baro rahmatullahi alayhi o wiyanno jeb longere nyammina almudu buri made ujuneru juma o wiyanno non o wiibe aldube so be ngannduno ko woni e nyamminde juldo kon no mbayda yon jaha wonde wi'e buru wore no jogi potiyon ko bende mahan wara jumaaji sabu made neddo buri ma buri sadde e made juma kala mason bawdo made ne wayi made mbele mason o so mahi gayni kanyum hudbinta kanyum julnata kanyum humata dewle de ay daro anda hen so ka ala bawdo wadde dum do holko ka nafi holko ka juma nafi so na wonta jamaatero mali suudu bayraaji ndeke gollande yimbe ko mocc huwa madda tutta nafusi bainahum ko dum do woni critère mo ganda ko hen potten fo do dirti so reglement ne wade ko potten fo do dirde enen yimbe ko fo do dirde go fof salo goddo o dada dum holno chalorto da goddo o dadma non wona o fayay yaade o mo ngaboya libamo ala ko ngoppa o ngaboya ewoya anne sel burdo toode o ngabira dum ni tan fo do dirte competition watte ko ha yoda gore mon fotal bawdo fo yo wat o so qualifie 8e final o a qualifie mon kawre 4 bawdo fo yo hollu goddo ni tan futi wona jeggude bal e be fella koyde o ga zour ha ma markudi bi wona non kay hadirte markudi bi ayar jega ta fero da neddo sa feri ma rokkene kufra isaka feri rade hasi dagal bende saka feri rade hasi dagal bende saka feri rade jungo bongo yo bon yo ma jero jewdum de ngala he
periodo ga koygal rokete carton saka periodo djungo ko Allah rokkatma ana ala carton hay rusburi kunwa ay fodo ndilde e majjere fodo ndilde e majjere tawla ko majjere ko fodo ndilde e majjere ko dum do yelira hakkude julbe aha min odo nana yaha e majjere minne mi yahat hati mi pertude woni fodo ndilde e majjere ko ngummoda goga waro nyaay immo jammane ne yidi hebbitaade wala fewditaade taw huleeru jogi kurus ni juula yaha kule bi galam jordo ni juula mi middaadi mi salli ko yiri ni fodo ndirte ande bada wona to jodi do kay piyam sawu i a hadi de wo wala tiare wo yaj juula am ko Allah bonnanda elema wona neddo bonnuda yimbe fodo ndirte majjere todo dirista koy gollude majjere qala Allah subhanahu wa ta'ala ay ngandide wana leddi wana gojjugol gol wana bawlugol gol wana dum tokte ko holton Allah bi ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum 'inda Allah inna Allah alimun khabir minen Allah teki on minen debbo minen badi gorko badaado debbo o feblaani so rewino Allah wiimo ni badaado gorko o buraani don do rewani no Allah witni minen badi pullo minen badi labbo pullo buraani so Allah wadaani makko fulla labbo jaasaani so tan pare ko Allah fawi do makko pourquoi min badi o pullo min badi o labbo min badi o jawando ha hakku mon day do welde go fufi yano goddo o gandodiron o wi o woni jawando o wi o woni pullo o wi o woni ceddo eh dum ha day do welde wona ha day do sertude ko lita arafu kono son pay non wona goldo buri gol wona bodejo o e endonaji buri senegal naji ala haydara inna akramakum 'inda allah ku atqakum onon fof so denti debbo o e gorko o balejo o e bodejo o buri mon tanto Allah ho teddude ko burdo hulle Allah nek sa di yidi burde teddude tan jarani hare ya hulo Allah tan holko woni hulde Allah wadde ko Allah yamiri e wuppude ko Allah hen taw defa wi e gandam taw farj a faw nyaaki taw bila ta'assufi inna Allah alimun khabir ndeke dum do mi addani on ha batti goto e mon fof no famirta darne makko de Allah darni mo heddo o daro don wa amma amalul mar'ati fil islam fa zahira so tabi ko golle debbo e der l'islam dum ne feñi fa qad rawat tabrani radiyallahu anhu fil kabir wande sallan nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ghadatal ithnain wa sallat khadijatu radiyallahu anha yawmal ithnain min akhirin nahar وصلى علي يوم الثلاثاء طبراني بي نلاد الله صلى الله عليه وسلم دي الله تلمي ماكو الاسلام تسكو مينا ما اويا ابراهيم دي الله تتيمو الاسلام وسارتا هاجر ونودون نلاد الله ودون الاسلام يونتي كانكو هيتاتا هين خديجه ونودون او جولي التيني تيسبار لو hate yettade wiyede nangi soy ini to wattande nyalawma khadija juule tisbar juude takusan hay waktu goto annabi dadani khadija kanko goto woni mo nelado Allah meeda dadde waktu ha yanti aduna sayyidina ali rewi hen on ko nyalawma talata fuddi juude e ko dabradi hadri abrani habri wi ko sayyidina ali woni dimmo on fuddi julde ko nala nyalawma talata o wi ciagal ton baada ayyam de sayyidina abubakar ni siddiq fuddi arde ma yi ko luri dum be bangi ko kono kalam nan tan ko habri ko ndeke afami nelaado allah sallallahu alayhi wa sallam ko adito mo julde de nelaado allah sallallahu alayhi wa sallam allah nele makko jibril
ويمو بي اقرا بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم الله جينينا نلادو الله ني اندينا مكو ميدا اندوتي حال ني وندي كو الله جينينتا ندو كو اندانكو دي نلاد الله صلى الله عليه وسلم وولي جيدي كو خديجه سكنت بالقلب قائله لم يخزك الله في الدارين لا تكني خديجه ديني برني مكو o di handa artidan baaw galle di handa artidan nanto hala tan kaaga ko mi anda ko woni halde ko o yi tan no shaydan nanyi ni mi anda ko woni ala o ma jani khadija fayni laado allah addani mbajju suddimo en addandi yamne battina en boosere wifa ha annabi ifti an ko himma ko monduda laado mi ngi won ko areyam ko majjani o ya laala won hun ara allah hirsitam an ada jokka ennam ada toddina kodo ada yurmo ada teddina hoddibe ada murokki mawbe gedal ada wadini o limti o limti o limti o limti o mantina la dalla ha na welti te ko mantar ko fofu goko hakilla anna fe fuddi artudi o wi ayno batten harima yaade ke ada hala e hore ma ada yekuni ko ni ka anda ko kin ya holu docteur ara jehento docteur ndio yaade de be ngari to naw faltu won yimo ko baqala namus musa lak fabtasimi dum mo togi dum do khadijatu deb nelar allah sallallahu alayhi wa sallam nde tampina hida wala ambargo a cause de dine mum hol dalilo khadijatu sayi hay goto susamo woppude koko khadija on saha ene jogi ko halfi ha hewi hono ko nela dal halfi ko te kalfaadi makko di buritide sabu o mo halfi kango be tousa yaade goppam mo jogi jiyaade ha hew o jogi booyu di liggotobe o yere e yowata ha hew fof jeeyi mo teddugal jogi reconnaissance jiyaade makko e chaadele makko o wada ambargo debbo patron galo gorannodo e misal hande e kidim on so felliti yaade yaltide jom galle mum ne nyaamo ya chapatoji ene nyaamo ya ko jelek ko yidati ay yidde na kallo den ndedo khadija joge nelado allah sallallahu alaihi wasallam wadde annabi yidi mo ay annabi sallallahu alaihi wasallam nawliraade khadija hay goto e gurnam annabi fuddi nawlido ko mayde be gurdi dubi sat annabi nawliraade won wiibe de nelado allah sallallahu alaihi wasallam resatam ko mayara dubi chatannay كون سيد الحاج مالك جنيد ميمي وي ان الصحيح الذي جمهور فيه معا ان كان هافيه من دون ما وزن ويا ما كان بيد فوف جي غو فوف ني يار دوبس نوغا سي جوي ديم بن ديسوبير كو بي غوردي كو بوب تياغ بي مي فودي دوبي ساب تياغال الاسلام ونا دوم بن ديسوبير دي مكو تياغال الاسلام تام بي غوندي دوبي نوغا سي جوي نلال الله ميدا ناونيرتي ماكو او جيبيني هاو كوديتي النبي فواني ماكو كو kone ada andi to sixe golle de feñata ne o faye yaltude aduna ne laado allah sallallahu alayhi wa sallam wimo idha laqiti bidarratika faqra'i minni ilayhi assalam mi jeway mon bawru ne laado allah wimo khadija gonda ko yaltude aduna sayi hatun ayi nawliraade made biya be salminade wi i annabi nawliri mi tinani annabi ala alla no humani mi hono e maryama neeni mo musa e asiyatu en o woni dimtantew o wi nala allah sallallahu alaihi wasallam yalla wadi hen barke wadi hen besu barkin he wallahi dum sinna ko hono ko ndaram mi do ko wi wanya mi sellare da hala mi nawli huji ma kudadi yo allah pomu ammi bela jogori yaade aljanna ni saka saka tawbi hun ambade ni reto on ko yum birri fa'i wal banin ay ndeke andi ko am tima ko top kanko liggite o o ko jarbo nyimtinde nafki jawdi makko top e nelado allah hawoni miskina debbo milliardaire wonno jawdi makko top o totti nelado allah hawoni miskina jiyabe o halfuno fof o watte jodi nelado allah sallallahu alaihi wasallam o arti o wonde fam o wonti fam o fuway ko tani wonde ko ko yontabe biyata gonata ko il faut ni ko so jom galla wadi mi wada kanko ko likkinodo likkin jom galle makko annabi ko boy makko wonno en somono
de resimo o andi fodde mum o jeggi jewti makko e dikkino mo e fof o watte juro ne laadalla sallallahu alaihi wasallam kanko heti der o heti ciagal ne laadalla o wuddi famo o fuwali duubi tati o mo suudo do e ne laadalla sallallahu alaihi wasallam o mo yaha les o mo jeewa rewbe be ngare naate e ne laadalla ngare naate e ne laadalla ngare naate e ne laadalla sallallahu alaihi wasallam habe naati annabi ne nodda worbe e rewbe habe nani dem tan ene hen دور المرأة في الإسلام تبني نشر العلم فخير مثال له كالسيدة عائشة روجي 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 درتي درتي إنه هن رول دبو تبني سرد جنال hare sarde ndiyam taw sarde gandal debbo sarde ndiyam drol debbo taw bange sarde gandal bo mom ndino mi tan so Allah jabi sumi jago diri do malam ay drol debbo taw to sarde gandal do nyaarte sayyidatna aisha woni le meilleur exemple mo tottirte enen fofu eden gandi mi junota ko e makko hankandi waktu o nana gasa sahaba goto makko ene wi Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu o wi ma ashkala ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hadithun qat fa sa'alna Aisha illa wajadna 'indaha minhu 'ilma hadith mala jibade amen minen sahaba be nelado Allah be min jeccito min jiyani nelado Allah min biya jehento Aisha min ngara min namdo ma hadith sen andu e sahaba be o min meeda yaade to makko min namito yi so wala min dañi gandal sahaba Abu Musa al-Ash'ari o min meeda saggitaade Aisha so wala min dañi gandal firti naki e be ngedi kanko tadi pourquoi be buri mo heewde hadisaaji Abu Hurayra tan burde wawde yaltude yibbe kanko ko ciuri do der mo namde o hala kanko ma be nande hen be tawoyo mo be namdo mo o hala ana ko Abu Musa al-Ash'ari sendeni o yi walam takun ummul mu'minina faqihatan fa hasb bal kanat 'alimatan bi shi'r wa at-tarikh wa at-tibbi wana gandal tan shari'a al-islam walal o wawi mo wawi tarikh sa yihi awi mo hamidu wal are makko mo sohna aisha jimbe ko halale khabaru isa wala khabaru ashabul kahfi o halam ma binda tan ha kaytaji ma ngasa kon nako nelal allah halam ma o wi o ma wawi jimri saare makko e mo diwani mo ngal se ko pamda hen o yiman ma ho gasa sanda jangudu shorawbe hayto fudori hewbe hen nganda kifa nabki hewbe nyiji o mazi ha bi siqti liwa bay bismillah bal kana ta'alimatan bi shi'r mo wawi jimri kala diwar mo namdidamo so imru al qais so nabira so zuhair fo omandi wa bibi o ma andi doctoragal bire wonde nyawande jojon o safuma wat hen lamdam bada hen tomate kabba bag tati ngatta biya o neene sellide o gan jeri winne neene jengino ma halam ma jimri halam ma tarikh halam ma gandal safuma jarade nit neene dum wadi ummul mu'min wa azwajuhu ummahatuhum wal sayyid al hajj malik wi azwajuhu ummahatul mu'minin so tayi ko debbo jiftude position jogo courage hala fere mum defendre fere de do gasnirte do fa khayru misalin lahu ku ummuna ummu salama nena men betere ummu salama ha joni ko sohna jo nelad allah sallallahu alaihi wasallam mi da kalen do hay batte ko wona allah nelad allah position mako fi suluhil hudaybiyyah e maslaha pact hudaybiyyah kam biha pact on pact signé entre les deux hein isa bravo ta zona france entre les deux états ou entre les deux pays ou entre les deux ethnies ou entre les deux parties comme no pact signé da hakkune ide makki woni jodi ma anda o jam wona don suhul hudaybiyyah ne be gandi hen julbe be biya njettota ko makka mbangoita musibe metti
be ngani e be jidi habede be timmanani harabe paranan dum be gardani dum be jida hodde e be kodday defect ummu salama halni nelaado Allah fere wi sa yalti wi de ni halde mabbe njaba ko e bi ko taw a pertani e pertani a hersani at ko de kan yime ma loraki jabi hikka duttuda duttuda ala teddi maslaha sene wade conflit sene regle go fo wada ko woppi min ko bimon ko dum tan bimmi itraay kongol so yimmi tan min soyda yo jor on jor ay a woppa do woppa sala habbo dira sala habba kongol waya arad waya arad putti sala habbi to waya woppa waya woppa dum woni sere cheikh ahmed tidiane si al maktoub radiyallahu ta'ala anhu o yi militaire ne wayi hubude hare ko wawa masrudi dum wawa teynude de wonno ba masla bay ko dole ko gadde civil gadde wayi nifde hare masla o ya funta dum ha hala dum ko wana go funta o ga ha hala dum ko wana go de tuddo welti o wi ne la Allah ja annabi ja be dutti ha hitane wonde be kacci hitare de be kajjata de den wonori fatu e julbe fof ha jodi maslaha julbe ha to jodi den do fere ummu salmatane doga hen ene hen fa'idatu mushawarati almar'ati fi alqadaya alkhassati walamati allati tahum alusrati walmujtama'i ala haddin sawa nek ene janga do fa'ida disnaade debbo e fiye kuji keri ane hore ma tan ko nawor ma ko e ko nawori onon dido ko fuf e ko nawori besmu mon fuf ndisondiron hen e kene fewna famille fuf e kene fewna societe fuf kene fewna rendo fuf dum wete bujtama dum non ko holde watta holde debbo disondirte ma damat salimatal qalbi mustaqimatal khuluqi mustaniratal aqli fal wasaha fal mushawaratu manhajun bi nadmi hayatil ummati so debbo hisi bernde hasidaaki gorko kaldo way mum o anyani dum anyanaani dum dum ko goof mustaqimatal khuluq omo foti jikkuji e diine omo feewi ko wala diine ko ko dum welata mo onne disne omo nurdi hakkille eno Allah yubbire fiye kuuji won pindo taw finanaani Allah omo andi waaji omo andi dib omo andi kimmi anda bi dum do kala ho naldi da mo hinoma andi o mo andi TikTok e mo andi Snapchat o mo andi Telegram sa wi mo holde nelaado Allah holtan inde so wore nelaadal o ay wi dum do inde so wore nelaadal no way do ko esko ra makka ja awaka ja o so pindo ka ko day do o diserake dum so wannay rayta neddo disnane ko do jogi gandal o haldane am ko walade ko mutinaani ala ko haldimi hen so disi mama ala fo ko tobata hen ala ko masata hen ko diserla no dal disno bal ane o do masala inhum illa kal anami bal hum adallu sabila awana ni ko mbalu bombalu se warma mbalu ko saari ala hala dugara fiya gar way wadde be an hay be wawa wati jarani halde jarani ke disne ko ma ngona salimatal qalbi berne maade hisa taw hasi dagal ala hen go anyande ala hen idi ha min ko karisma yo duppo so hewdo karisma yero ma dana mi lembe yo bone rew karisma wonda eh mustaqimatal khuluq pochido jikuji moddi kono wala dum buri wonde importance ko taw ko mustaniratal aqli hakilo re wadi lumiere won ko yaltinta ko don disera so taw ko untan ka gandal ma hay e waaso tan e roftan e defutan duplo gorko o anda hen haydara anne ko yahre ko haydara anda hen man jewrito kanko anda rof anna anda din kanko anda sedde anna anda sadde kanko anda defte anna anda sagidde kanko anda rotude anna anda tindinde hon jewrito mum don so wondi mum da cer so ba nafara ga sa halda ma nafara so wana nyuha wala mi anhu kare kay kare kay do wadi ciernam wi gorko jiddo firtude so nene ma halni majja wi e kono golle hakki so jom suuduma halni manan
on kam woto wi e sabo a wiya ka ya teddin mo teddugal nene hedo tan so be nyammini ma non nyam so be tufi yar so be gaddi ndiyam yar so be berti lelo so taw ko be baranma a wonta wuro jo suuduma e nene ma so be naata na warde ma tatta kono so be kaali woto hedo de hedo tan kono woto jadde jabtan kono woto gollude sa golli cheta e bandere ay Aisha ta odo ay Ummu Salma ta odo ay Khadija ta odo be jaha bibbe mabbe natti wajjebe nelado Allah tan e ko mum wodibe nden be jodi conseillerji so taw kala ko goro ko ma disi ma ko entere biye ta darta hen a halanta ko fewat kala tan ko nafarma no lorli ta goddo tan o manafma kalta no certitay goddo tan o hawre ma kalta no habirtay goddo tan o welday ma kalta hay sa innani yimbe ne baba hi onon e di lampaje do be nyoka min de wana min di do nanay kala su goto yi wana min ko bida yimbe fi a hutan ke o mi dawka onon di tangondo min de wana min bida ka je woy goddo so je o wi maro e ma je woy lembir ma so den bolo wi maro ya je woy jawma so tak so so tara del nan don je o wi ro je woy be di do be cakki da do rawbe ma je woy be min de wana min min de no wonno do min gorne lampaje ni fero binde wudde ada bone ma ngay nam do woni disne bi o ngadda ko bone holno disorti kuma ala ru dir nam do ri wala la suuma ala ru ala mi nam lay ko nonon ona onon nandi onon tok mbi mi dir nam do ri on sabu Allah mere dum wadadi mi nanan ere woti wadde ngoppe ala ta'ala wa amruhum shura bainahum yo fiye kuji din disna dirte firti ko o al adda hakille nafo o ga adda hakille nafo o ga adda hakille nafo wona hakilla di denta kanji fo di gona nafoji hakille goto yonata o min mara zakna ko yon fiko ja ko don wa kanat Ummu Salma ta hajoni qad ishtakat ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi fadli ar-rijali ala an-nisa'i fi al-ibadati ala al-ibadati fi al-masajid wal jihad kanko Ummu Salma o wi nelado mi ngala hen koy worbe jaha salatu jada e worbe jaha tisbar jada e worbe jaha jihad jada e worbe nyalla jama nyalda e worbe kira jama kirda e worbe ar jangil hadith worbe joto yesuma ar wajur ho worbe joto yesuma mbete minen durbe kam rewbe be mi ngala jeda so mi ngala e min dalduma e tinima sa sofnaani min damal suudo dari o poni nelado la ponjere non ko ponje halade kadi wana hala bonne daga o wi annabi kalla bil kulli dine ma so soxlaani min rewbe min ngandana min bay sa soxli min haala min ko min batta ko day ufaade de suuta min jaara jihadi min jaara jamaa haaldata ya amina waajata ko min a jangita o bone ko woni haala min ko leeri annabi sallallahu alaihi wasallam deci ngani hore fere ala se de cheikh ni wi yo ngani hore fere ala o wi allah wi jibril arfa boy muhammad o wi allah wi jibril arfa boy muhammad ali nawam mo innal muslimina wal muslimati wal mu'minina والقانتين والصادقين والصابرين والخاشعين والمتصدقين والصائمين والحافظين فروجهم والذاكرين الله كثيرا كم نفوس بننتيكم بدنيا عبد الله لهم و وما كان ولا والفجيده وما كان لمؤمن ولا مؤمنه اذا قضى الله ورسوله امرا ان تكون لهم الخيره من امرهم pourquoi ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا الله جبريل فابو محمد رو كالي غومد يوبي نانجيدال الدين هيكتي جول جابد به كما كو داني دون والمسلمات رو جابد به غوري gomdimbe Allah berde men porosaka polaka be kanyum en tane Allah kala ko be dani rewbe gomdimbe Allah kanyum en tane Allah be dum dañata rewbe gomdube kala ko worbe gomdube dani dum be dañata rewbe sakkotobe kala ko worbe sakkotobe dani dum be dañata rewbe muñobe kala ko worbe muñbe dani dum be dañata rewbe horobe kala ko worbe hori ko dum be dañata hayso no bima mi nane gorko hori remuyi a hori ara wasi diddi oro fu on dani ko kanko ɓuri tampude ɗum kay tagara ɓuri dewde baraji
o tampere ko ko wadde makko remoy do nyammin male ko ko wadde makko ngala hodi ma hen yenkinani be Allah worbe be ko dañi ko dum yenkinani be Allah rewbe nañata reno be awraaji mum en worbe de ko nañata ko dum reno be awraaji mum rewbe de nañata zakirina Allah kaseeran worbe de jantuto de Allah subaka e kikide bukratan wasiran ko nañata ko to worbe dum rewbe be nañata be fo Allah wi kambe pop be burani mi dole salaire mabbe annani mi njobti mabbe annani mi credit mabbe annani mi connection mabbe annani mi hay bonisaji di ponmi wadande be di annani dum woni ma fi tan wa ajran abima mi parnani be mabbe ya pop be kambe pop ko fof mi do jogani dum njobti ko buri ko sohli ko taw ko mawdi so be yobi debbo mo yetti ko gorko makko yobago ma war wotti hirde wona kam be yabar dum hankanti debbo so debbima so Allah yobima gorko ma wattana wadde ni welan mi won debbo de wonde non ay ko gedel gotel woni probleme wadede gorko mbi jinnomi ko wonde debbo taw ko do de wadede debbo wi min wonde debbo welani mi so wodo yetti mi so wodo yet podi mi diewat kap mi diewat pade bata mi bondat mi fembat horam de mi wuroto mi simmoto ko yo ane gorko ko saka debbo Allah wi kal nammi on ko kaade place ba o ma kana li mu'minin wodanani gorko jur wala mu'minati wana debbo jur idha qada Allah wa rasuluhu Allah enelaado muso nyaali goto e mon fof be tawi dum place mum goto e mon pop be totti on hakke mum goto e mon fof be kaali dum ko do foti hay goto e mon woto e place mum faye e place goddo al hal toore mbi ndeje so wadi won goppudo ndeje so wadi won goppudo place mum so gorko e debbo ndukhdi tan won goppudo place mum gorko e debbo so kadi tan won goppudo won biido ma jotto place goddo so ma bu doori wi ruki a yaara o wi yaat o pi place makko wiido wadde yaari baada jabay dum woni gonga cheerno place ma Allah wi ko yaawi baade jom galle ma wi ka yaa hanjo so it min mi ata ha depase wana ene fo nyama yewi mi yewa wana gong an naw pi place ma an ha yewi be ngala duwa go fofu wopude place mu sabu be ngala shuwa ko Allah do be ngala duwa jogade shuwa to Allah hay gorob jogana ko shuwa ko Allah tam jogi shuwa wadate impose shuwa mu holko hol shuwa mabbe so Allah jifti shuwa mu jabde wadde accepte ko Allah wadde impose ko sa jabay Allah wi wa man ya'si Allah sa wufi Allah wufi nelado sa debbo sa gorko on faqad Allah ta'ala mubina o woni majjure majjere mawdi ay gof dal on majji majjere mawdi ida ko ni ka baro o wi en kali a hazet wadde fala kunna dawrukun odon jogi rol mon nani heddi ko juude juma nani heddi ko sarwaye noddi andu non noddi nanu ko adi ada noddina pulaano jogi gol do ciftol cholel accu ha mbawa walakin wala kunna kadi haqqu kunna odon jogi rol mon odon jogi hakke mon jouer rol mon de fuddon totte hakke mon wala kunna thawabukum so mbadi rol mon ma Allah totti mon baraji mon wa jazaa'ukum Allah totta on jubti mon ijtahidna rewbe tinno de bi dine kun tinno de e dine mon nanni fof kala ko Allah yemiri kala ko Allah hay digande Allah e nelaado mum e sunnaaji Allah e deftere Allah e jammude deftere Allah no batton ni jammude deftere Allah nafata ko wa hal yamfulu ilmu bila amal jambude gandal nafata so wana gollira gandal wadete appliquer jida e champ musique me hedima tan ne weli mi weddi o son mi hedima vocal mi gayni momti hadith na lan Allah wana ni mi hedima mi gayni mi wadi enregistrer enregistrer wonon koy berndam e golliro ya ijtahidna tinno de e dine mon tinno don e so e worbe mon tinno don e besgu mon no be goniri be Allah kesu mon ngu ko onon Allah halfini yo kuccibe Allah ko woni dole ko e ko woni kurbin gol ko jinnaabe mabbe warbe be balla on
kono yinnude de Allah ne koy mon fuddoto sabu onon so don kala weba so don kala wela so don kala newoto so don kala nehoto so don kala yaade de yurmede jenginaado e webde e webre e newade e nehade e yurmade o buri wawde fam famde ko jenginteko e jenginaado jenginugul baba furede fiyede hulbinete onon mahata ha para djummo fuddo fewde celdo o ba mum reftina lawol beyel kuywel nafraay mum sona sayur gawna sawur gayna ay koni ko onon nehata ko wiwi yalti lawol ko baba ara ni foti wadi a anana allah wa iyyakum ala dhalik yo allah wallu men walla onon ne e keriindi e wawde gollude ko kalden ko kullu amin wa antum bi khair kala hitaade yo allah wadare en jam wadare en cellal wadare en kisal wadare en afiya wadare en beydare e majjere wadare en beydare dewal allah allah beydo jabde en beydo yafade en beydana en barke beydana en mudido golle beydana en jabede e jabaneedi beydare en yafuye e sutro wadare en cellal wadare en gurnam allah hun cene en rafiije musibaaji beyoji di ganduda eden gandi inde mumen ede en ganda fof kala ko wadare fi musiba e basal e majjere yo allah hun cene en dum kala ko woni ngangu e hasidagu yo allah dambu en lomtina en majjere e cellal e kisal e yidde e yidande e yidudirte barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allah waday ko jangate ko barke gonon jangobe famobe naftortobe fulirobe so ngolli allah jaba barke dalal allah sallallahu alayhi wa sallam min beltani mo gol fof e darne mudum e golle mum e tinnare mum kala goto buri tinnade kala goto yo allah yobdum ko heeri ko jiida e ko yidugo tawtoraado hen dilludo hen to darne maada to warñeede maada to kedugol maada to needi maada to jeewdaade no gida takko san ha joni taw ada joodiri sabu allah fof ko gollande allah fof yo allah yobmo dire fof yo allah barki ko ari ko fof yiyaama weltanaama go fof buri yiyede go fof buri weltaneede assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh barakallahu fika cerno hameka cerno ma jahate ma sha Allah mi sikku ko soxlono e temeko o wadi hen ko buri anniyay anniyaji men fa tabarakallahu o tottiri no soxlirani ya Allah yepp mojjere barke anna insha Allah ya Allah yepp mo mojjere kango fuf e faawngude o wadi hen fodde ko foti wadde insha Allah haade hiri te jodibe do be gol fof hen na hande jettude kongol gol fof hen na hande duwade gol fof hen na hande yettude ciernaajo kono enen fof e dairo enen fof e hobbe be en lumtina cierno al hasan yettene en cierno sen pari totin serifa be do insha Allah ngudiren dum golle de so Allah jabi insha Allah cero al hasan wi moji cer sayru ceru ya lom tam ceru wi o jarama ceru sayru o wi o lom takimo ko kanko tan halata o monanti nanamo yo Allah yo mojjere en jetti Allah en jetti Allah jettini Allah kala gardo tawado en jetteni Allah kala gardo do tawado do ko wawi wonde fof eden biye yo Allah mojjere yo Allah roku en tawede ko heewi ko heewi yo Allah roku en naftorade ko hala ko taw wana arde hedade tan movement so benni gasi yo Allah roku en nande heddo emen sabu barke deftere Allah en jetteni Allah wonde sababu daira gandal rewbe e warbe be
yo Allah yobbe mo jere yo Allah yobbe mo jere ko be nafti do ko ko Allah tan andi e be bawno rendude be gona goddum nana ye aduna he ha hewi jo mum en denta bada de wude bada miliaruji de way aduna ha de firti fof dum ko mere Allah non sogibe e dedo mo jere be dendi be kucci e Allah yo Allah wallube ciar yo Allah sembinbe yo Allah yobbe mo jere eden besiyobe tan yobbe beedo tinnade ko be jaggi ko e ko be jahata ko ala ko woni domum ta de ko mojjere kay domum ala yo Allah sembin non yo Allah sembin eden besiyo kadi wuro ngo e diwan o fof kala mo jokkano ki hen yo ar joko e mojjere ko mojjere ina joga njorto insha Allah ko yeso fay cerno o yo Allah yo mo mojjere daira gandal noti ma inde mum gandal de halama qala Allah qala rasulillah ko heddi gasi en nanani do fof dala kari ko Allah wi nelado Allah wi ko dum do tan woni hala sanani halatan ko Allah wi nelado Allah wi dum de o hali do yo Allah yo mojere yo Allah yo mojere ko be chubino ko o hali hen ko sikkanoka e ko andanoka e ko jortanoka fof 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 nanama gila fuddode tago debbo ha jabi hatirde ta de ko l'islam kay ala ko heddido kala famo fami ko godduda hakille fof hala makko ka foti hakille ma ha batti ko halata ko nana pama hewi gando kalo gandal kono wawira hononi fotude halamum ha fota e hakkille kala neddo dum wana hunde wemde yo Allah yo mojjere yo Allah sembin yo Allah junu galdede mojjina battane de wadda hen yaajede e cellal hebbina hono makko en sabu barke alquran fofo weltima fofo weltima onon fof arbe dobe yo Allah yottu mojjere gardudo e haaju yo Allah huntu gardudo e rafi yo Allah sellin gardudo e sohla yo Allah sohlitin sabu barki alquran cerno yo Allah yobe mojjere yo Allah yobe mojjere yo Allah yobe mojjere Allahumma salli ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam masha Allah cerno saidu kan e lomtade dendangal jurbe be fof jodi be do be fof kala hen goto na handi e halde na handi e yettude ciernaajo kono mi sikku enen fof jeeyden koy hutortobe qur'ana yastami'una al-qawla Allah no wawno wiide aqwal wi ko yastami'una al-qawla fa yattabi'u kon goto so haali tan enen e mbawi rewde hen fa tabarakallahu ko non cierno al-hasan wadiri e yondinaade cierno sa'id e yondinaade cierno bayal fa tabarakallahu dum non dendangal bandirabe arbe do e conférence fof njettama nduwanama kadi mojjere dendangal neddo to ummi wuddube e ballibe fof njettama wotbe hen jawdile mumen
e watbe hen miijoji mum en e duwibe hen e arbe hedaade no cerno wini kambe pop be jiyama machallah wonbe ganduda gummi ko ha Dakar wonbe ganduda gummi ko ha Meri won ummibe ha Boynaaji won ummibe ha Dabia won ummibe ha Ndulumaaji won ummibe fatabarakallahu ha Guddudi won ummibe ha Dakar e nokkuji fof kadi eden jetta musidde men wono feewi ha gawol eden jetta musibe men be ganduda kambe goni Bosse FM cerno Issa Diop fatabarakallahu e DG radio go e commission organisation fof fa tabarakallahu no be nyanyiri daira gandal e radio godi no wadi fayda rukude be emission no worno pour be bennina information mabbe dum webali secrétaire o e dendangal bureau daira gandal fof kambe fof be jettama dendangal membre daira gandal hay goto woppaka inshallah kambe fof be nduwonama mojjere be nyaganama Allah ne Allah wadande be sutura mi sikku enen fof en paami temo en dañi hen ko jinnoden ko worbe be naftorima ma gandu holno ngurdirte e soxnaabe mumen kone soxnaabe kadi naftorima ma gandu holno ngurdirte jom galle mumen kono buri hen wadde importance yimbe be yo beydu ruttade e jangude jangde ne halate nde wana debbo tan wiya yo jangu wana gorko tan wiya yo jangu wiya ko dendangal julbe yo jangu te neddo fof ko jangi ko fa tabarakallahu hade hay goto naftorade kanyum atto naftorade jangde jangdeeli fannuuji goddi no way wiyede na satti kono neddo ko rewirta Allah ko fala budde no foti andude dum ko farilla mum no neddo heedirta nyaama goddo nyaamanta dum neddo ngonga daano goddo wana goddo lomtoto mo doyngol mum ko non neddo foti jangirde farillaaji nyulu mum janga farillaaji lorngal janga farillaaji sallige en nani sukaabe tokos be fa tabarakallahu hande limtido farillaaji di ganduda won e babiraabe nando won e yummiraabe nando ciara hamme wi yummiraama be pop mbawa fa tabarakallahu dum te enen fof eden gandi ko foti no farillaaji njulu ko foti no farillaaji njulu fodde ko ganduden e sonwuji musique gondi aduna e ko burdum hewde fodde ko ganduden e centre rebbe ko burdum hewde fodde ko ganduden e zooruji zoobe balbe burdum hewde neddo na nyalla yeddundirede Cristiano e Messi hol burdo wawde neddo na nyalla yeddundirede ballage modlo neddo na nyalla yeddundirede ngaka e dip ronka andude farillaaji sappo njulu dum ko neddo dum ko welsindade neddo fa tabarakallahu neddo no foti woppude dum haqille te hay sinno ko kongol ngol ganduda no lohi na arito sharia fa tabarakallahu wa man salla salatan tamman ata ala nizamiha wa huwa la ya'rifu al farida aw min sunnati al mustahab fa salatuhu batil ari e deftere no wiye muqaddimatul izya hay sinno kongol ngol no lohi ha kono kaldo dum ko gando wi neddo so juuli juulu timmugo addi farillaaji di ha timmi addi sunnaaji di ha timmi addi burede ha timmi kono so wiyama takbiratul ihram ko woni anda so wiyama ruku ko woni anda so wiyama sujud ko woni anda so wiyama tahiyya ko woni anda so wiyama salmina ko woni anda on yo jaggu njulu mum ko mere hay sinno ko ngongol no lohi kallo dum o ko fa tabarakallahu ko gando jiya kadi ko mazhab malik inshallah jang nana sadi neddo jangoyde ne sadi ummare do jaha lidube ne sadi ummar do jaha horfo ne jangoya ne sadi kono o saha technologie ono yari ni a wona suuduma cioda connection kedo da ko yimbe jangare ko mbawa mo jangare fof ko wela fa tabarakallah fof batten haqillaaji men e jangde jenginen sukaabe men jenginen miniraabe men jenginen baadiraabe men jenginen dendangal besngu men sabu ko jangde tan nafata goddum nafata kala ko ganduda a waawi dum ko wona gandal a perta tan ko gandal tan neddo andal to yehi fof fa tabarakallah nawaru dum dum non padon den tan ko ha wajibbe mbawa sarwude ko hutorte ko inshallah kono wona eden kala do ko cerno haalani wona eden kala do ko yimbe be ganda kono en jillo tombude bandiraabe tan ha ko soxlono ko ara inshallah sharifaabe nando e mabbe jemirdo fof goddo o duwo inshallah tongiten bandiraabe o saha e de 22h mo inshallah sharif basir sharif sidi inshallah
bandiraabe serigne sidi dumgo wura alpha salmini won uyu salmini cerno men jodi do cerno alhasan ko jidan mo do ko kadi ene weli ko jinnaado ko cerno enen ken sukaabe ken almoube en badi ko wayni o ari o hawri hen ko ne welimo minen ne kadi ne weli men beedo serembe yide dumen dum ko bural e meden ko accude haajuji mumen ngara rendude men deedo golle ko ko yettorte Allah ci rahamme sharif fi salminima kadi sharif wi be doni mama ne Allah rokkat ma cellal amin balle judde mission o do mo gonda mo tampanta o Allah yettina dum bandiraabe rewbe be sharif wi bandiraabe rewbe be ko dabbe mako woni diine o yo Allah yettin dum kala ko jangga hen yo Allah famnu en beltima no feewi so dum no hedde meden aduno ko kontinta tan rewbe na nyanga diine mumen ene nyangine diine mumen ene kontini dum aduna na hedde meden Allah na wonde meden nelaade Allah sallallahu alayhi wa sallam na wonde meden cierno men Cheikh Tidiane na wonde men so gandal halama do ko huunde fonne wode sabu do woni gandal eden jettira dum Allah no feewi en doni mo cierno men o cierno men cierno ma jahade ne Allah yurmo do mo yafomo barki Allah en laado mum cierno Bashir ndu wono da julmi be tan Sharif Basir wi mbaden Fatiha lawol gotol Salatul Fatihi jabetati mbaden dum hadaye nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam sen bari dum tan foftimmi yo Allah rukken nande e jabde yo Allah rukken fahmo yo Allah beydu berre beden de yidde Allah yo Allah wat berre men de ido sababuji fof taw ko yidde Allah gollande Allah e nelaade Allah e dogonde Seydou Cheikh Tidiane yo Allah waddu kala moƴƴere wonde hen yo Allah waɗan hen Fatiha jabetati salatul Fatiha mbaɗen ɗum hadi annabi sallallahu alayhi wa sallam سقاك الله سر الغيب ذاك